pourquoi men jahar heede hono wiire mayoro men mbaɗa ɗon puɗɗe par ce que sa laari han maayo ngo e waɗa e ara maayo ngo e ara arde e ñaama leydi ndi te ɗum ɗe leɗɗe ɗe min puɗɗa ɗe wiire filawo ɗum wallat leydi ndi ha leydi ndi jooɗo gananta ndiyam ɗam si ari han wara nabde leydi ndi par ce que plus leydi ndi e yaha plus maayo ngo e ara e ɗum wawi arde ha jabta hono wiire sa jabta saare nde ko ɗum waɗi minen puɗɗata leɗɗe ɗe pour mi wawra wadde fixé hono wiire leydi ndi quoi voilà mais min puɗɗi filawo ko wiire filawo e ko wiire ñawli ko ɗen leɗɗe ɗiɗi min pori par ce que ɗen ɓuuri moƴƴude e sera maayo he voilà non voilà ko wiire eppico kala ɗum kala ko leɗɗe branché leɗɗe ɓangte e ko laari han ko wiire feuille ji palmier ko ɗum min mbatta ɗum sa laari han wallat leydi ndi par ce que maayo ngo si ari han vague ji ɗi si ari han ko ñamat leydi ndi joni sa waɗi epio han leydi ndi gananta si maayo ngo si ari han naɓorta leydi ndi ko epio watta ɗum kale higi fe que donc wawra maayo ngo wawra wadde avancé ko moƴƴi donc chaque fois si ɓaŋngi leydi ndi han wona piiwi yara ko epio kalta leydi ndi voilà ngol woni laabi jeego minen fuɗɗi ɗum ko wiire depuis 2019 année yo min garat ɗo ko wayni balɗe 5 ha balɗe 6 wa min mbatta reboisement ji min mbatta sensibilisation e somin puɗɗi ha para chaque balɗe chaque mois ji hono wiire chaque 3 mois min gartat ɗo min daara est ce que komin puɗɗi ko est ce que e yaha est ce que woodi ko maayi est ce que woodi ko mayani ko ɗum waɗi hande sa laari han sa yahi sur le terrain a yiyat ko heewi komin puɗno Allah walli minen affaire o nangui bon depuis min fuɗɗi bon hono geeƴo ndiyam ɗam e ara mais Allah walli minen filawoji ɗi min mbanno ɗi e fixi leydi ndi donc ndiyam ɗam no ariranno ni geeƴo no ñamirtanno leydi ndi ustima ɗum min mbaɗi ɗum constaté ɗen filawoji ko yimɓe mbanno ko jembere naɓe mbanno ko ɓooyi voilà ko ɗum waɗi comme affaire o ɓooyi changement climatique o ari ɗum waɗi affaire o ñaami ɗum mais ɗo ni ɗi filawoji ɗum ko hollirat filawoji ɗi wara wadde arde maayo ngo ko watta avancé ko mais wawi ɗum wadde retardé ustat doole ndiyam ɗam wawi nangude leydi ndi maintenant ko état Sénégal wawi ɓangde moyen ji goɗɗi feena stratégie goɗɗi pour waɗa vraiment hono wiire sa usta hono wiire sa maayo hono wiire doole maayo ngo